jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe diniral jamma bela gatti ha hande jokkude ɗo yewtere nde gonnoɗen e dow mum tawi koye deftere witende gandi kukkudinɗi moɓodiral berle jaggitago afrique ɗaɓu job tawi gonnoɗen koye keeri leyɗele afrique joni garen e kerodiral niger e liby e saaha tema dande 19 lamɓe turti juɓɓini lamorgo innitirago liby tuddi hitande ujunere temedde jeenayyi e 11 ha hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe nayyi e jeeɗiɗi liby wonti e leydi ndimani italie liby heeɓi jeytare ko ñande 24 décembre hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e goho kerodiral mabɓe e niger yalti koye salsaltiri funnangue lamorgo ngo tripoli heptina e mbadi maslaha hakkude France e britannique ngal ñande 14 juin hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeenayyi e jeetati e nanodiral ngal 20 mars hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeenayyi e jeenayyi hakkude France e Italie ñande 2 novembre hitande ujunere capanɗe jeenayyi e ɗiɗi kono tan ɗen bindanɗe kala ina ngakkuno yuɓɓinede jaɓodiral comgal seeɗa e ndi mbadi koye gostodiral ɓatukuji hakkude France e Italie juɓɓinagal ñande 12 septembre hitande ujunere temedde jeenayyi e 19 kono noon ngal e sammorde ngal ngakkuno laɓɓinede woni e nokkuji ha ko ɗum saabi woni ɓesguji mabɓe cikkoji kerodiral leyɗele haaɗi tan ko woni duuɗe walla ngal mantira ko hakkude lekkel e lekkel si fande musidal France e liby mbaɗanogal ñande 10 août hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e joyyi ɓeydi tunwinde kerodiral ngal wone mabɓe boom nangguɓe kerodiral ngal koye baaɗe waɗa tawa ko hakkude wande e wande ko ala e tumnade e nanodirade France ko Italie ñande 7 janvier hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe 3 e joyyi nanodiri e bannoɗe kattude kerodiral to banggue funnague ndi ngal nanodiral ina gonɗi ala hay saaha goto nde on gonga dolɗina gam safara saɗede baylugol Italie ngal France naati hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe 3 e jeetati hay laɓɓitino woto wonnaka e kerodiral ngal to banggue nokkuji gawirɗi e leyɗele ɗe hay hen leydi gotiri famani hay batti ndin mbadi kono ɗum kala e waade noon basgol lattugol kerodiral ngal alande luure teska hen e on fannu hakkude leyɗele ɗe joni garen e keerol Mali e Mauritanie jeeya koye Afrique mo hirnangue ɗum sakta koye sosgo kuulal ngal 17 octobre hitande ujunere temedde jeenayyi e nayyi nde heɓna kuule ndimandi ko ñande 4 décembre hitande ujunere temedde jeenayyi e 20 Mauritanie heeɓi jeytare mum ko ñande 28 lewru novembre hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom salsaltiri keerol ngol koye jamiroje ɗe ndimandi darnuno ngal wonano lattugal mbadi gonal kerodiral hakkude Mauritanie e Mali wonti hunde teskinde e taarih Afrique caggal jeytare leyɗele ɗe juɓɓini jewte gam yurnito e baccude caɗele keerol ngol ñande 16 lewru février hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e tati kuulal kaalowal e on fannu jibina ngal kuulal baɗangal sakta e jaynirka gendi islam Mauritanie e jaynirka gendi Mali ha laaɓi ɗum fuɗɗi sinede ko ñande 2 janvier hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e tati kono ɗum wattidi koye wayloji ɗi mbawano wasde wodde ɗi kattude kerodiral colonial
ngal nanodiral sababu mum ko ngam laɓɓitinde kerodiral e waylude mbaadi nanodiraɗi ɓe ciinatake jorngu miijoji yuɓɓina to Bamako e juin hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeenayyi to Yelimana hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi to Kayi e juillet hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi goomu cunnu hongo ngu ɓesguji leyɗele ɗe ɗiɗi yuɓɓina ngam rewindo golle ɗe leyɗele coomiɗi e nder hirnangue Afrique mo Faraysi ngaren joni e ngelli Sénégal portugais naati e Sénégal ko gila hitande ujunere e temedde nayyi capanɗe nayyi e nayyi Farayse naaɓe naati e nder Saint-Louis Ndar koye hitande ujunere e temedde jeegom capanɗe joyyi e jeenayyi kono ko hitande ujunere e temedde jeetati e sappo e jeegom ɓe dañi jooɗade toon ngam wodde ɗon gollorɗe koɗe e hitande ujunere temedde jeetati e sappo e jeegom ina wonno e nder Sénégal nokkuji jiimaɗi kalfaɗi laamorgo Sénégal wonno ko Saint-Louis nokkuji ɗo kalfandi ɓurno dolnude ko Gorée Rufisque Joal e Portudal to banggueji leydi ndi kala werto Sénégal ngo ina hewno tawede toon leƴƴi certuɗi yeru jolfuɓe taweteno koye nder waalo leydi ndi to Jolof Kajoor e Bawol Seereraɓe taweteno koto Sine e Saloum Fulɓe taweteno koto Fouta e nder diwanuji Sénégal kewɗi Soninkoɓe taweteno ko Gadiaga Mandinkoɓe ina tawe to Haaso wondude e dendagal leƴƴi goɗɗi ko wayno Niani e Wuli ɗin ɓurno hewde koto banggue Casamance hakkude ɗi kodduɗi ko koddigu jorngu e jeegu wonno hakkude mumen leydi Sénégal fuɗɗi tinde faaɗede e nder mum koye hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe tati e jeegom nde fergoji ɗi jagguitoɓe cabobini ɗi ala haydara ko wawi ɗumen haytinde fuɗɗi e nder nden hitande e nder nde hitande gottigu hono jeygu bani adama fuɗɗi fiinede e nder leydi ndi hitande ujunere temedde jeetati capanɗe tati e jeeɗiɗi laabi paaɗi Gorée cosana hunde e won ɗin nokkuji leydi ndi ko wayno Sédhiou Diambéring Casamance e hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe nayyi e jeeɗiɗi jagguitoɓe cosi ñiiɓirde to mairie Ndangan e nder jeeyi walankoɓe to Jolof to Diambour tawi fandare mum ko ngam yuɓɓinde laabi gottigu bani adama en fewde ɗin nokkuji ɗon ɗo bani adama ina wottore gom tuggi hitande ujunere temedde jeetati capanɗe tati e jeetati ha hitande ujunere temedde jeetati capanɗe joyyi fergoji ɗi dolni sanne tawi sababu mum ko ngun yeegu bani adama en ñiɓirɗe cosa ngam yuɓɓino singu ɗin jeyguji e tumnade e fergoji koninkoɓe e hitande ujunere temedde jeetati capanɗe nayyi e tati tuma garagal gouverneur Bouye Vilomètre dawrugol fergoji ngam gostigu bani adama en tumnade e ɓuure dawrugol gostigu jagguitoɓe singo ngol lawol gonga e gonga ko ñande nogas e jeetati septembre hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe nayyi e jeegom fuɗɗi Bouye heeɓi fuɗɗade singo ngo e heeɓi fuɗɗade singo ngo miijo ko nde lomti proté dewintonoɗo to Podor e hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe joyyi e nayyi kono caggal ɗum miijo makko ngo watta e rewindo Faidherbe laynuɗo dawrugol jagguiɗo
koye nden hitande kanko Faidherbe o sosi diɗɗal ina wiye ekkito koninkagu kesu escadron Espadine ko nden hitande proté gonnoɗo commandant Podor nawa to Gorée ngam rewinde mum ko adi ɗum o gollima seeɗa to Dakaru. Faidherbe halfi waalo koye hitande 1959 caggal kawgu makko to Dimat e Wolde Dialo Waali. nde Faidherbe yeehi lomtinaɓe makko ɓe jokki julagu bani adama en e on tuma ɓe kuccini kan gonka e nokkuji baaɗi no Kadior, Jolof, Fouta e nder nokkuji jimtuɗi maayo ngo Saloum e Casamance. hayso tawi joktigu mantinigu woodi e on tuma ɓesgu Sénégal wattidi ko ɗoftade ɓen faraysenaɓe sebnoɓe ɓe doole e jogitaji e on tuma. polgu habtotonoɓe teska koye hitande 1986. Samba Lawɓe Fall wara to Tiwawon ñande 6 lewru octobre hitande 1986. Lat Dior yani to Dekle ñande 20 octobre hitande 1986. Mamadou Lamine Darame Fola e hitande 1986 o mawloyi to leydi Gambi ɗon ɗo sanki e hitande 1987 e wiide wonne wittiyankoɓe heddiɓe mbi koye Sénégal tigi o wara. jagguitoɓe jilli Kaolack ngam jaggidde nden dongre e hitande 1987 ɓe cosi toon ñiɓirde to Nioro Morib. Alboury Ndiaye feri Jolof ngam mawloyade to Amadou Sékou Tall lamorgo Sékou hepta e hitande 1989. Jolof mofta e resorde e hitande 1989. Koura hepta e hitande 1991 caggal nde Abdoul Bocar Kane wara. e hitande 1997 Bawol Foola resta e resorde heptoya e hitande 1994 hitande cankugol Teñ Tanor Goñ. Fodé Kaba wara e nder diwan mum Madina ñande 19 mars hitande 1991. dendagal habtotoɓe jagguiro e nder leydi Sénégal Poola. e nder on tuma ko nokku yon kon cuwano yettede tan keddino kon jagguiraka e diwan Casamance kono ne leelani jagguita ko adi haare aduniyankore adande. hitande 1990 Sénégal taƴana kerudiri mum hande ɗe ina heedi Sénégal to banggue hirnangue maayo hango to banggue funnague ndi herodiri koye Soudan woni Mali hande. ngol keerol darna koye hitande 1994. to worgo leydi ndi keerol darna e hitande 1994 hitande 1995 1915 wayla dartina ñande 13 décembre hitande 1993 hakkude Sénégal e Guinée Conakry. to rewo leydi ndi ko ñande 15 ñande 25 février hitande 1995 keerol hakkude mayri e leydi Mauritanie gendi civil mo Mauritanie darna e on tuma Mauritanie suwano heptinede e wonde gendi. e hitande 1990 Mauritanie wonti gendi heptinandi. ñande 6 décembre hitande 1993 keerol hakkude leyɗele ɗe dartina tawi koye fannu ballude.
to banggal leydi Guinée Bissau koye nanodiral ngal hakkunde Portugal e France darni kerol leyɗele ɗe hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeetati jeegom koye nden hirande caggal ngal nanodiral Ziguinchor e diwanuji mum mbatta e jeeyi Sénégal caggal ɗum kerol dartina e tuma nde pelle ɗiɗi ɗe ngam yuɓɓitindugol ɗen koɗe payna en arnoɓe hitande ujunere e temedde jeenayyi ha ujunere e temedde jeenayyi e goho makloɗen yillinoɓe hitande ujunere temedde jeenayyi e ɗiɗi ha hitande ujunere e temedde jeenayyi e jeeɗiɗi hakkunde Sénégal e Gambie ngam dargo herodiri ɗe nele kewɗe jillima nokkuji ɗi e nder kitali ujunere e temedde jeetati capanɗe jeetati e jeenayyi ha hitande ujunere e temedde jeenayyi e joyyi kono ko caggal nanodiral ngal Farayse e Angleji bangal ñande jeetati avril hitande ujunere e temedde jeenayyi e nayyi herodiri ɗe darna eɗen mbawi wiide dental Sénégal yuɓɓina koye hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi titrina e hitande ujunere e temedde jeenayyi e nayyi koye gendi Sénégal jagguiri fuɗɗi faade e hakkude leyɗele Afrique hitande ujunere e temedde jeetati capanɗe nayyi e tati tuma nde garangal Mavid e Bouye Vilomètre Farayse dañi no jaggitori eno jooɗori to Garow e Gabon ngal garangal jibinani sewnde hirnangue ko lamtede e fannu jagguirde dental sosa e on nokku ñande 1 lewru novembre hitande ujunere temedde jeetati capanɗe joyyi e nayyi ha ñande 26 lewru février hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e jeenayyi ngal dental ardino ɗum ko commandant jooɗinoɗo to Gorée Sénégal jokki fergoji mum faade hirnangue ha ñande 10 lewru octobre hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeetati e ɗiɗi juɓɓitingol leyɗele ɗe Farayse jagguiri e hirnangue Afrique mbaɗama e less jimadi gouverneur mo Sénégal jaɓɓal ngal no waylira seeɗa seeɗa jaɓɓal ngal ne waylira seeɗa seeɗa ha hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeetati e jeegom faade hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeenayyi e tati leyɗele Afrique jamira hufde gueɗe mumen e fannu ngaalu to banggal Soudan hono Mali guila hitande ujunere e temedde jeetati capanɗe jeetati officier towɗo gonnoɗo e less jimadi ndi gouverneur o timmini golle mum e ndin leydi to fannu jimadi hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeenayyi Arsinar hepti Ségou ko ina tolno e duuɓi 10 Soudan hono Mali ina woni e caɗele ngam mum foolede hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeenayyi dental leyɗele Afrique ɗe Farayse jagguiri cohlana laamorgo leydi Sénégal fuɗɗi hoybininede feccita e pecce ɗiɗi laamorɗe certuɗe 1 laamorgo leyɗele Afrique keɓnade kuule juɓɓina e mbaadi gendire 2 leyɗele Afrique hirnangue ɗe cuwa heɓnede kuule e yuɓɓinede e yeeso gendire leyɗele keɓnaɗe e kuule gartira e less jimade gouverneur mo Sénégal ballodirtunoɗo e wajorde sirlu lomtinde ñawirde wajorde huftidinde 60 hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi koye leydi Sénégal taweteno e banggueji mum nayyi kala e korɗe hingo jagguiri tubakoɓe Saint-Louis
Gore Rufisque Dakar ɓen yuɓɓintinoɓe ɓen écorde kala asli mumen wonno ko waɗeɓe ɓe farayse tubakoɓe farayse wotanaɓe to assemblée gendire dendagal leyɗele keɓnaɗe kuule tubakoɓe won hen e majje jaccina keddiɗe hen kadi pattina fawade gonka leydi kala safrude caɗele ɗe nokkuji Jabel Mayel Gobeyba Goneyba laɓɓitingol kerodiral to banggue maayo Sénégal fawle funnague e diidol portingol e hakkude maayo ngo caɗele Sénégal to banggue keeri ɗuuɗani so wona hakkude mabɓe e Guinée Bissau to banggue maayo Hango hay ɗumne e ɗiɗo duuɓi ɓennuɗi ñawirde towde aduna o rokki Sénégal gonga to banggue Mauritanie so wona e hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeenayyi ina dañño kono ha joni keerol laɓɓitinaka ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo deftere nde haadi deftere ganni kurtidinɗi mawɓodiral Berlin jagguitagu Afrique tawi windino deftere nde ko gorko biyeteɗo Abou Samba Diop gorko mo Nguy tarananno ɗum ko musidɗo moon Hamidou Ndiaye gorko mo Horkodial Allah jarama on jarama